Sénégal tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni fuɗɗorde laamu Sonko e Diomaye koɓe jooɗi e laamu ngu coni hay goto wawa limde holno foti jaydiyankoɓe jaggal adi ko Bah Diakhaté tumuɓe keɓe mbi to jubal jubanti ko yo puɗɗore koye mabɓe saabu ko oñi ko koto mabɓe woni saabu mabɓe wonde yeeyoɓe galleji wonnoɓe wujjoɓe galleji ina jeeya leyɗele ne jeeya o yaltini kayitaji kono haɗata nde wonno laamu ngu ñaawimo o tooñi ñaawowo no wiyetno kadi mawɗo jagorɗe o sokama jaydiyankoɓe hewɓe ndewi hen ha yetti gandanɗa e hoorema o cakkitiɗo ɗo Madiambal Diagne ko mawɗo jaydiyankoɓe ina anda o mofti andi ko heewi o mofti sirluji kewɗi ɗum ɗon noon saabi ha ko gandanɗa laamu ngu e yiilomo haɗani ɗon tuumimo kene tolno e 127 milliards mo wujji caggal muɗum arti ha e milliard goto wi ko ɗum o nawi kono beele wona ko mumɗi ko walla koko andi ko haɗi ɓe yidde ɗum addaniɓe yidde jaggudemo jaggi debbo makko cohi mbi koko wujji kanŋe galle makko fusama wadde ko yalti o heehi caggal leydi omo heblo gam artude waɗɗaɓe makko mandat d'arrêt international e wongo ganduɗa ko jaggugol kala ɗo wawi wonde aduna hen kanko no jaggi police interpol gam farlude firtude ɗum ɗon e darnude ñawore makko beele leydi Sénégal wonata tan koye tergol yimɓe wasa darnade faggudu jondeji fagguduji kewɗi mbaɗama ko leydi ndi jooɗi koye joni tumdorgal nayaɓal woni 4e plan waɗama ɓe ɗaɓɓi kalisaji ha heewi ha joni laamu ene ɗaɓɓa kalisaji haɗani ɗo ndeɗo yontere waɗi investissement global ɗum ɗon ko tumnorgal mabɓe kesal ngal ɓe mbaɗi gam faggade jawdi e nder ɓeɓe gandanɗa gonen joomen jawɗele wonɓe nder leydi ndi beele ko mobde jayɗele ha heewa tan ina fawa addante leydi yarude yeeso leydi ene wawi hewde jawdi taw wawa firtude hen haydara wawa naftorade nde saka liggo ɓamtare sokde jaydiyankoɓe ne addata ɓamtare woppudeɓe kadi addata nuskare saabu kamɓe gollal mabɓe ko haalde soɓe tuumi ñawodire fodde so tawi ɓe keedi ko goppe kono noon ala kala cikkaɗo wonko fotata andude jagge ha mande beele ndi leydi ko ni tan jogori woppirede